Wâ'ane dilli ha be wâ'ane jude Mêma ngani yamri jodan na yo gonga hima yawru wangi ha der nyibre se do yena tornde mada tampana lorna goina piro walto welti ha yo darne timmi teddino mo be famam kanko lami kode fawnde jemma to tijjo alaran liddi data ko ha yo yolde watan dangrangal wala je tabi bi puwa samanji ngel sare mada ngel jarri baka geji jayri regginirde se worbe tusbe wawi cede majji moy jonder himbe bujjolawe wolde khairu dudata sharru jala demgal filo dilli lumo da wobbe bo habangal osno beris ku himbe ko nyami arata ko kudollo gol ko dume nasti e wata ko subtito bolle yo lander shungulla gikku himbe kirki ko de wirda jula tallo to ko noy der kam no mo ata ko ko sonyi fu agene wangan no majjata ko ta kollu hore ma da dew himbe der kirawo maunitare watan ma busta sakirawo mo Allah sufti siutina manguman o yeli so uzzanni o dai fa hadisi fu no holliya ko moy andi gonga se de sudda mabba fiore sare bustu wani goddo laba be wa ko toy se toni holli semtata ko mo bido sebe tubu den kam o laptata ko pati kundi ton mai pata be jodi der kam mo yawni darde lewru awo ino amamam puccu samgi se da sollare ummi hadew rawandu ubbilabbe se nyari fa manam law ngabbu woldo na hilare bali on to tagi diyam ko dolla hadew hubirde ammi jongi mo sudata ko sirri je bernde mum o semtan mi memi ma berni den kam ta ameta yaroi ta yareki fulful de wol minon mai mi wawata ko kodi ngam eltira kaniman chungulla ammi yecce dum yidde da habajo Madhu Nague ya Mustafa Arabjo Khalifa Allah Ahmad ko lado gol inado waziri amma bahe sultano sultinado mo yotti fada bena pade koste mum Muhammad a itto yan se Allah wi accu ya mumajjal mi pamti ili lelde mang tore mata hadew mi fe ini ka sawru muktarure na yam haw mi duggi yolde labi mi do awa baytu yidde mi seki labde der kam mi do dilla banda balde mi suddira ma yidde purnano tangle sidi mi wikiri daram de be gabe ma aidi mi jongiti ha Allah be yidde ma no lado rakibu handito tangleji ya gidado mi nangi koste be na maulaya mahmuda mo yidde mum mi burni de layla ha be suda mi jagginan no lado be bernde am eterde mi tabbitan no lado be ruhu am e gidde hijabu fu ahunci labiji fu ataki ko dai fu afodi ya kommida engi ainul guyubi munsira adi sorde mo kutagle gaibul guyubi dahir Allah wondo walle asurgili mo mili a accidina Allah a ardini be yeso ngabe hefta Allah jalla waitu amno hewte ya baba na nazara yoni tammi zure ha roba ma tanura mam tore ma he iyam dina ya duniyaru mi tonni di muazzam makki ya bashiru to pandu ma tawirni der bernde na majodi wo warde amno la to fido be am katini ayya ya mukaffa purna no tagle nabi ha dammugal maqasim mi dari do yotti nammi mi nangi koste be na amadu shekti jani yankirto ma mi wi dum majnunu ko bojane fa na idde berde wari hewi duniyaru tijani la tilana is no baba khairo gama ko da khair dam maulaya tami busta es damma ya duma da muktaru dani usta mi fadori amirul jaishi mutakilate haji hadi manga barhama tapi berde gashe huyo la yo nam der bayo yidde mada kornam asura ay bebe gaga gitto mada gaba bashir jawai am ya Allah am afafam barka shekta ya di ta jalna gunni en am zambo to be konde be do tini dafta ay be murta mo be gado bi ful beles di julbe mi falata ya ware yo no be am be hefta gam nam yotti haje dum samga on be famta mi dunke kudi lake lakiri mon do lotam bolle mon do tarta hedi bawo sare hewtam Allah redu maccudo ma lafu ngel mi tordo mi tubina mi kodu me fabam ya Allah bawdo jalilu teddu dore nam mawni tare rabbi bitu gori be ma kafi karimu Allah hasbe darno yido dewbe na qudramum ilahi muhabbil leddi be na ko seje mawde lahi laysa misluka fil ardi wa fis samai la sharika rabbi mannanu takmai la ilaha illa anta ya zal jalali al hakim rabbi muktaru ma mileli ta ajalna nam way way mi ya ilahi